jam ekisiyeno e modon jama jettube sa e jumu jantagol computer ngal hande men salmini o men landi ke sitana ala e modon hande ko aseme 25 mars 2023 sa e o fendu ko men humpita taw ko fewndi ka meden kine kono ko atti ko men addanay on tobbe e men wawata hunorde hande ka tobbe den hare mi andina woni kanyum e force vivo e di tawtugol kanum kadi jaragu molana do fi dum be ebbi himbe jeego mo be ko yaata yitide e lambe men non tan o kanyum force vivo fo mudde woni dum woni tobbe de be tippi e mudde men ara yotugo lon ko buri enide tayi don e yahi zere kore don kadi mi andina won zere kore woni hande bimbi sonnaaje bibbe mo dido woni ko heddi e batte yite ko sunni suudu e der ge yite go goddo anda holno immore woni be tata woni ko heddi e der ge yite don de computer cewda re tawta de do musibbe de do fo men firta men faram fansino be watta e sokeje mo computer sade mako toli jettube saaji mun janta gol men computer dem en attoto yotugol on fi kanyum e hakkunde force vivant e ardi be men ka leel legna do fewdo o saayi do de yidon andi ballitaari kanyum diina yan ko ben ka meden do de woni sabu ha newni hakkunde force vivant e lambe men be fiyo be waaw tumbondirde be joodo be yewta batte kanyum din e boreji don de woni force vive on ko subi yimbe jeego mobe tawata be jeego mobe yahay lontanobe kambe force vivant fi yittudugol e laamu ngu e nder non no jeyaaɓen kanko e Ali Konde iwri Anada Boubacar Bari iwri UFR awa kanko Mouloukou Souleymane woni ko iwri ka FNDC Lansana Camara wonani ton RPG Dansa Camara on ɗon kadi wonani ton force social on ɓeeɗo yahay hewtana ton ardiɓe men ɗum ko force vivo fiiɓe yittude ardiɓe men ɓe jooɗo ɓe tummodira ko honɗi toɓɓe honɗum ɓe ɓurta tippude e muɗen fi kañum e yewtere nde e jalogo yo ɓuru newnade hakkude mabɓe e nder ɗum ɓe holli wonde hara ɓe heɓɓoto toɓɓe arane e ɓe yewtata ɓen e fi muɗen humpital sewi ɗo musidɓe en yewta fi docteur Yousoufo Fana haray woni kafe lewru décembre ɓe wonno ko haɗa yaltugol ka leydi lagginaɗo yaaka leyɗe ɓawoje ɗum tawi haysoko fi jawdi gaku ɗum woni ko newi awa docteur Yousoufo Fana woni ko newnana gila ɗoɗe hara himo wawi yewde leyɗe porto o yaha o ñondo wonano o wowiri e yarde noonɗe nder kan yaltugol docteur Yousoufo Fana ko haɗ waɗi addude haɗede yaltugol makko décembre feƴƴuɗo woni Charles warati ko sifani en wondema e kanko docteur Yousoufo Fana e kala mo tawata hino ɓittina tele makka sariya ka tigi tigi haray jommum ɓe innimo o yaltata leydi ndi sondo way sa ko waro yitida e sariya on ɓe anda himo ɗo himo e jam haray ko ɗum ɗon haɗunomo e yaltude kono batte ko yotti ha ka aéroport temo jogi e passeport makko o yahaali ko honnum addi haɗudemo o yaha wondema wullitande wonde nden hoore makko awa wonɓe ɓen ka ñawitirde ɗon fof ha e procureur janoo ɓen fof no hani maninde si tawi woni o ari won landi ka yo newnane o yaha leyɗe ɓawoje fi wona wa ñawdagol wonde ɓen ɗon fof no hani maninde e kaydi ha hettugol passeport makko on kono fi docteur Yousoufo Fana wonde joginoo ɓen passeport makko ɓen jonnotunomo tawi procureur han ɗon signude ɓe fof maɓɓe ɓe signa fi o hetti passeport makko on anda ɓen ɗon fof signano ko ɗum addunomo e haɗede yahugol ñawdugol kanum kadi ñawde gako makko leyɗe porte e lewru décembre kono gila ɗo ɓe holli wonde ɗum ɗon woni ko newi humpital sawi ɗon e yewte fayintina kanum kadi fi e kañum ɗi parti politique ji hande ase ɓaybi wonno ko waɗi tummodiral haray ka UFR ton kadi ɓe wanno tummodiral molanagal ɓe woni ko ƴetti yewtere molanade ko yowodiri hakkude laamu ngum e force vivant e nder ɗon haray kanko Tidiane Konde jeyaɗo nemo joɓere UFR woni ko holli wonde hande hande ka tigi tigi haray ɓe mari ɗamaw molanaɗo ko tawi kon yessoɓe men ɓen ka dina woni ko hikkani en yesso fi fontugol yewtere hakkunde kañum force vivant e lamɓe ɓen ɓe holli wonde ko fi ɓeɗo yiɓe hooliɓe ko fi ɓe ɓay tawi qur'an ɗon e bible on fof no holli ɓe wonde kala ko wowluɗa ko ya wakkilo waɗa ɗum ɗon ko ya teddin konngol magol yiɓe andi ko ɗum ɗon ƴettori haray kamɓe ɓeɗo ɓay tawi ɓe fontiyota hara ɓe hooliɓe ɓe ɗamini kadi wonde pottal aray e gasude hakkunde maɓɓe yessoɓe ɓe ɓay tawi ɓe dinayankoɓe woni ko hikki yesso e nder ɗum ɗon kanko Ousmane Tolo Souma kankadi ko jeyaɗo ndemo joɓere UFR o holli wonde kamɓe ɓe weltori ɓe dinayankoɓe hikkani ɓe yesso fontugol yewtere hakkunde lamɓe ɓen e yessoɓe men ɓe ɗum ko o force vivre kono noon ko honɗum addi wonde ɓe yiɓe wakkilike tigi tigi ɓe heeɓi porgal ɓuri facilitatrice ɓe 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 holli wonde ko fi honno wona ɓe facilitatrice ɓe ɓe waɗi ellaji e nder golle maɓɓe ɗen ɓe
wakilike kono sitai woni kambe be wawi innude wonde faala be faala ka kala tawtude wonde be jabban be ngande ko tawde woni be faala ka tawtude wotte de aroje den doore dun do wona hala makko hare kanko e tolu suma woni ko yetti di kongo de wonde dun do foni ko welali mo kono bay tawi Allah wadi dina ko be ka yeso hikkani ke yeso wonde ga go woni ko weltorde hunde doore e der kanyum fi hakkunde be facilitatrice be mi anditira wonde docteur makali holli wonde sayi hande be faala pottinde be kambe facilitatrice be holla wastai awa kambe ko kambe woni hebaani porgal kambe be lupi awa haray e lupi e golle de be nula don e mudde hare ko kanyum diya so be kadina woni ko be porgal wonde hinana ko fi kambe e windani de mojo be de for survive be tawtaani dialogo ko yata e labiji jego be jindi jam e yarama bimbi e kikede be jodaaki be fawtaaki fi yo yewtere fonte hakkunde be hande si forces de woni yeso be kadina waari kambe kadi ko mabbe ko no tawa e mudde fi be burtino yewtere be be wakkilinabe e cende buy wonno docteur makale traore kanka di ko bangini dun do hospital tawi do musibe yewta fi e golleji kanyu ngula mu transition e adun ka meden do de don andi woni kambe be toddino tobbe sappo de be fala gollo de der de dubbi didi de be jonna be awa tobbere dimmere den dun ko resistance man jama on lagine fo fi fo windite ka kaydiji ande gila ka led lagine do ha gine be toli be kalede bawoje den do fo manne ko be ta resistance man administratif avocation état civil be holli wonde dun don haray woni ko be ebbi fudda golle dun do fi to da nyandel tanen feddudo premier ministre wonno ko hewti kinda fi urtugol on kayi jana don de fi mandingol inde jama lagine on fo wambe led lagine do e wambe kalede bawoje fi fo mo do fi mu wawi mandinede do be holli wonde dun don andray mandingol haray dun don golle de mun fudda to woni be holli dun don si wadi e immorde din kaydiji don hare kaydiji wotirdi labude ko be wetta fichier électoral wawa heba do har ko labude di fo ande fi mu de haramo fo ma fa ala e mu de be holli fi kan wadugol din kaydiji don de be holli wonde be yaltini milliard temedde nay mbudi men farangine en do de fi kanyum fudda gol wadugol au recensement général don ko hikkada de woni ko be bi kanyum din golle molanade hospital sa ewi don e musibe haray en yahay fi kanyum kadi o dernitagol aéroport ji haray mi andina on premier ministre mai on Bernard Gomo sina hara ko sayma kon ko wattiti mo hani hewtude hande kankan e fi kanyum kadi joddingol hayre aranere fi dernitagol aéroport ji din ka nokkeli mai dun don non kankan no tawa mun kanko ko hewtata don haray so uditi so joddini hayre aranere fi dernitagol aéroport on don de awa kanko o yaray tele mo farana don andi ko do woni leddi jibinande Ahmed Sékou Touré president men arano awa kadi aéroport be holli be joddina haare aranere fi darnitagol aéroport on donde fi kanyum kadi jindiruje do waaw newade a men ne haare din gollegi do jokkitotoy do koddoli buy wono bokki wa e zere kore dun o fo kadi aray e labbe awa haare kaire aranere fi darnitagol aéroport je din nokkel don fo wona ko ne arde tawi ko gollengol am ko fonti e beruji mum hospital sewi do musibe haare mi andina o woni kanum kadi gelandu lewru sumay naati haare laamu gullo etade fi no ngurdan horobe ben non neworo ta meden do de hare der dum don mi andina woni lam gon ko hadi kanyum kadi be tongi fewno do de yaltingol liddi din na badi kalede bawoje yeyi to der du lewru sumaye do de der kanyum tan e bore don de hare ardi do fi nyamu fi kanum kadi e ngure on kaledi men do de dum don ko president de l'union des consommateurs de Guinée kanko ko Ousmane Keita holli wonde hare mo tori kanyum yi lambe be ha yeyobe yo wakilo nyinna tentina e hore de e bodo ko fi ko e bore moddere ni si tay woni liddi ni hada ma yalte gol wata goddo wadu mufu mafa faale mbudi yaltina liddi ni nabadi baa ko fi sinde duudi kamen do o dum hoydata piriji din o holli wonde si tay woni sarti si tay jon piriji din hada ma yaltine gol tay fo na kaleji men lagine do de fondo do de awa cogguji ni newoto kama kiti waaway hoynande sodobe mafe defuruji din kamede e waaway nyamude ko keldi tele maka sengo liddi kon si tay woni wobbe sortitike e der do faale mbudi buy e tewi ke be yaltini nyaameteji de e wonde tawi yama dum don yo wota o yaltine kambe be yetti fere jettugol kanyo din liddi do labadi baawo ma yeeya de cioggu sattudo ay si tay cioggon cippike taw be jabata cippinde ulle dum do fo ko ne iminere ko fe cioggu dido cippo haray mo tori be jama wota wadu dum do yeeyo be liddi sodi to be liddi yeeya kama kiteji yungo to be liddi be tori be wonde wi teddim o sare e baado do de fi ndu lewru suumaye do de hospital sai mi do musibe e yahi ka kodol men dum o fu
ore labi hare mi andi tan wala bi tonde idan andi woni charl warati ko suspendi kanko procureur on ka tribunal labi tonde nun ko abdullah israel bogomu barte dun don on wonno ko yewti hakki kanka do yewti ko wona ella makko ardugol fi kanun ko ko suspendi ra bay mi andi tan wonde ko feddingol on so ko wete abdurrahman diallo nyande alarba bimbi ka kaso tonde ko dun addi wonde charl warati yewtude wonde kanko abdullah israel bogomu wonde wadi yebare ka golle makko ko wadi so suspenda e der kanyum fi kanyum den e bodon ha ismael kan israel bogomu yetti yewtere wonde wana ella makko aw woni kanyum kadi ndemo jobere kippunde fi hana neji din telema kamen futa donc ogd ha chom imorde kanko idrissa sampiri diallo woni ko yetti yewtere fi ndu muradu o holli wonde o abdullah israel diallo procureur labbe wonde o ko aden wakilido aden tendindo hana neji ibnu adama wonde kanko sampiri imo andi bahi o wondi o gollidi e makko so ndo e say ko be fo imoto yaka ko dori ndargol gendarmerie jidi ndara poste de police jidi ndara kaso woy gonko e koyto ko honno joga en ton fewdori ko honno be woni e gollirde si tay woni be hibe teddinde hana neji jama on tonde wonde o adbla israel jo o procureur de suspendado wonde o ko duwa do golle modde ko wonde kadi wadde golle modde futa tonde wonde si tay woni hande o ittama ko golle makko yobe andu wona ella makko ko fi kaydi windu no andi wonde ma kanko abdurrahman feddindo nyande alarba wonde no hanno yaltude gila janvier din kaydi ko kanko abdullah hanno mali ndedi fi yaltugol abdurrahman gol yo latu few kono lati be andinani o procureur jo wonde be dirini di kaydidi be suudi di kaydidi kanko sampire wanda sai ko hore anne sai ko hore angal andugol ma angal mbawdi ma yebare ma yeggutugol wadi sibi hadi holdude mo kaydidi newnande den abdurrahman yattu o signa fi abdurrahman waaw yaltugol kono holla kadi ko nyande woni sakkitorum tay abdurrahman na woni hewti ko maaya so andina wonde o hani hani no yartude wonde ko kanko maningol kaydiji makko heddino fiyo kanko abdurrahman no yartu wonde hina enna makko kanko sampirno holli wonde wanda ko no mofuma fa wadi ha dun do hewti o suspendado ko golle mu abdullah israel bogomu wonde ko fi o tode ko aade kummalujo mardo haddin waawdo golleji gollando mojo be molanade wona wa nations unies wona wa union africaine o gollito wono andi hala neji ibn adama no teddinirte wonde ma hande hay nabugol mo gollugol labbe wonde dun no jeya e faale bittingol mo wonde no podotiral arno hakkunde makko e challoret dun no waawa wonde ko wona hara ko dun do addi wadugol yaltirgol ni kanko abdullah israel ha ina suspendimo si wona dun ha hewtugol makko labbe wada mo ton procureur wonde ko jaasingol seeda ko fi marbe mbawdeji mo no wodi o do no waawi golle burde dun don ko tawata be dettimo be nabi labbe kanko sampre holli hay dun don tigi taw no holli wonde awan waawa wonde hara wobbe no baawo faalanoobe ittude mo fiwato feddittobe ka biro ka nyaawitirde tonde fiwato hibu doode buramo o darsi be nabirmo labbe ha addi hande be suspendimo kono holli wonde dun don fo hila ella makko umpital sayi do musibe yaahi zero kore sayi zero kore mi andina woni hande bimbi asebe doode woni suudu ko sumi e ner o quartier horoya dun non ko sonnaajo mo duubi chapande jowi e goddum e bibbe mun dido woni ko heddi e den do suudu sumudu be sumi few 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 aw ko pay ko dido ko pay ko duubi sappo e pay ko kon duubi jeddi kambe yumma mabbe wiyeteedo kanyum kadi seni christine haba ko be woni ko heddi e den do suudu be holli wonde non be anda ko on to ngey yite iwri kono non yite nge waawi huubinde lajal be tatobe wonno be der do suudu sumuna der zere kore e der o quartier horoya me ara huubdugo lon ko uri eni de e kumpite men aroje den kumpital be ko rode kumpite men marno ko be watta e sokeje modon e sai jaroje den kadi si allah on newni wassalam